bukari kobra joka njoka ntoka woddi ngartiren bari wana on fu oron nana baddi wombay be fadde hande warde so bamba du timiki waawa e dambe majji fu natta feccere na waawa e fiide yone chargi tunuman on woni burdi kewdi kewal burdi kewdi kedjal burdi kewdi kenyaral kewdi kettudi kewdi hewbe andade keba kenu tanirabe sala sambaru sala hamma yone do jawro majji boyo babu ko dum usman umel sambaru sala hamma yone fadde hande warde so bamba do waawa yone feccata ko de nyama kala ko tamarti nyama me nyame so kulle de ngati no jiida ni bari baba ko usman umel sambaru sala hamma yone nayma yete chargi tunuman hande so yiama bari ko jeere ma kono dum men so musa isa abdullahi mahmud wana balel banga hasinya nyaaye dengo e tanyori kirikiri kirin kongo gure beeri e hulandu miɗen jogui todu barinkoji to pullo cuuso durgol cuuso duumoygol fatu wat cuuso duufade duubiji bellaɓe cuuso duñƴitinde nde faɗɗanama laddeji ne kewno e ladde sanne fadde hande warde o birki garje kaw Allah e Moussa ka paate hande o accani en barke bamba birki garje kaw Allah e Moussa ka paate dima e ñama kala jottiɗo e giɗɗirago kanko e bambaɗo Cheikh Amadou ɓe jottike giɗɗirago ni fa o rimi o indiri bambaɗo Cheikh Amadou o pullo aɗa joɗani en ɗo wiyete kaayi hande aɗa wurano ñama kala ñagotoɓe eya Amadou mo birki garje kaw Allah e Moussa ka paate bambaɗo birki garje kaw Allah e Moussa ka paate ko tokara bambaɗo Cheikh Amadou barinkoji andoto mabɓe to kecci kine jorɗi gallaɗe fula ko wuuri toon e barke majji eɓe ande barinkoji hen makko sama Moussa Isa Abdoulaye Mahmoud guila Ousmane Bouraye ma jalni e welli min kawrali pullo ni rimanama sappo ñale beete goto so wana an Samba Moussa Isa Abdoulaye Mahmoud ko Samba Jabbatou jeeyaɗo jaali Ibrahima an woni jaali ɗo konne en wana mi haalni yimɓeɓe aɓi yimɓe barke mbiɗiɗo noonna Ibrahima mi nimsay ko tawami dariki hakkude dangel bambar e dañere cenna hakkude tanɗe dilli e daalaji jooki mi wiima Samba lobbo dañal lobbo dabare lobbo ɗo daroti e bandiraɓe fuu lobbo joguiɗo daali losi daneje far e ittanteɗo watiraji danɗi fa abo dariɗi darna mali holla bulago daɗɗi Samba o dambi muɗum jaraki daradade daalaji jooki dañeje saara yamu fuu Ibrahima wallahi ko ɗum ɗon do mi hiilakima mi hiilaki hoore am mi hiilaki heƴƴiɓe en ɓe nde min e pulo gaɗowo moƴƴere jinɗo gaaci kuyanowo gañguede ñeeƴɗe towɗo galleji lobbo golleji jangguinowal garibaɓe bargotugal Ibrahima kañumlo anni waali kode kam kañum e leydi pulo darde mo maitre e kaara darde mo fa kam mo jaɗɗoɓa dawol mum fof kaptal e kaptal batte kala abiraɓe fof kalani modi baɓe kañum laamu wawde ɗumde haysum kabido mo haysum kabirum ɗo ɗi waytata kaalisi wayi noon hajje min to dulla moɗe en keñi kiloŋaji kañe woni pulla mum hulali abad haɗali abad haltali tirri abad haasidakima dawdi abad sabi bandu ɓuura ɗum dañal wallahi fenay jooki Allah hokki ɗum pullo darata ko haala laato fenande yanaki darde so holla wiya ƴeewe yallah hono ona yaafi ƴeewa makko o hajje min to dulla moɗe mi honiki jooki fay goto ɓamali hono mum fay goto ɓamaka hono mum fay goto ɓamdaka hono mum kina minen selli hono min to dulla moɗe wala e liɗi moɗe baɓe jooki afo Allahji majjinoɓe gati waɗɗinoɓe gaɗa emin kawri hokkitiri jeɗɗi galle e leyminitaji jeɗɗi omo wawa ko jaleede o taƴali gooƴe Samba Moussa Isa Abdoulaye Mahmoud nde min kawru gonde ko wi aɗa ñaaƴe kankonne nde o tawki fulla ana ñaaƴe fo taƴira joomum yottiki dernier degré honoon dernier degré Ibrahima neɗɗo ƴeewa tan ƴewde e riseji gabnaɗi ɗi ɓornotoɗa wardi suleje ɗi ɓornotoɗa wardi montre ji ɗi kaɓɓata téléphone ji ine iPhone 12 pro x oɗo woni dernier goɗɗo wala toon so goɗɗo an toon tawan alley salo men o hande ñande noddata sir so mbiya yalla won iPhone goɗɗo yalti ɗum wima 13 waɗama proposé ka yaltade tamande Ibrahima min e maɗa gondi wallahi mi yiilakima kelɗo keelanaɗo gonjo kewɗo poye waɗade lobbe ma ni jande golfo galle barame maɗum Bapali Al Moukhtari wondo tawama ne iPhone ŋaji ɗi an tan joguiɗe ana wawi wiyede ɗum ka santiona ɗum ka propagande noon kuulal hoore anni jogui 12 pro somi juɗɗimo tan udduka sembe yo pula ko Samba mo dulla ko watta o kañum waɗɗi ni so metti gorko tan waɗɗa so waɗi min kalla minen haala ka alla feccanime Ibrahima haalaji ɗi teddoni jama o ni sowona ɗum ko kalen ka alla jokenɗo keelanaɗo gonjo keɓɓuɗo koye waɗade Samba ɗum weeti so nangue fuɗɗine jongo ɓuddata miɗo yiiɗi miɗo wawi mi watta wonko woni hen fenade ayihi Ibrahima sa tagaɗo ñoama a huuli haaldande ɗum fo tawan ko boni ko ɗum ɗon ɗo ñoa
ñalawma meɗen hannde mi ñoodima e ngaari lowol lobbol osgoto mosa koto biidi e boodoodi bamam ɓe aalaade turaade kombaade jobbo aada gala e ɗooga gala gorba gala e hoyeende gala e battiili gala alu pollo kobiiki booni cañciiki booni ñiisanaata booni hayri ombo wonaa booni omto yo booni to babba garci turooji babba galleeji andir mayeteeɗi babba riisiiji gaamnaade babba fatiraaji liksi kaareteeɗi babba ñama kala e gañgo tooɓe babba hoɗooɓe gaaji babba kadi baaɓe ndaarooɓe nguure ñaaƴanteeɗo rimɓe rewɓe gañgotooɓe lenngo so min ƴeewi mo tan min mbiya baari kamba heewa barke waɗi e jawdi ma babbiraagal balkiisa ahmadou na ato cheikh al islam jaaƴe barayma jaaƴe jaaƴe mouhamadou amadou alsuna abdoulaye amadou alsuna yero amadou alsuna Jainabu Amadou Alsuna tan Amadou Alsuna Bukari Moussa Boulo Hamay Mamoudou fa dawda modi Amadou Barayma Amadou Alsuna wona anditire Amadou Alfa Baram Nokara ayi Ibrahima de min kaddo hande 14h alhaliji puraku e ngaliji pulaku e tedengal pulaku je o wi kam Samba Moussa Issa Abdoulaye Mamoudou o kadri jaati non bambaado miɗen ñaago lamɗo heddida on miɗen ñaago lamɗo ɓeyda barke makko ɓeyda balɗe makko kanko du saabi gorko jogiiɗo duuɓi o jogii iso ana golla golleji ɗi gollatade ana tinnani pulaku écoute o tinnani pulaku ko joomum yo neɗɗo kanɗo tinnede mbiyana kam min e makko miɗen tinnodiri miɗen tinnodiri to joomiraɗo wallahi mi halda liɗum faaneɗe Samba Moussa Issa Abdoulaye Mamoudou min e Amadou Alfa on Alfa Barano kam min kaldi ɗum ko heddi ko lobbe maɗa ɓe ana jalte hakkunde dangel bambar e dañere cenna hakkunde dangue dille e daalaji cooki a yi miɗo jogui ɓi jande ivar ɗum woni jande labaji golle sanne lobbo laydi sanne lamɗo dambe sanne lamdo dirteɗo ko mawni eley bureau ji hellamino tokka guuro modi alay nu haabi adraman boubou bañelo woni jande barkinɗo bikki mo nanɗa jammi daari watta hen juude mammi ko fu taƴra wawa mbiya min kuulal hoore haali wara faami janggina ɗum sa wiƴi gara maali manggo garagoy maali manggo juwa maali manggo jommoɗi maali manggo asakay maali manggo margama maali manggo seeka seeko argaña seeko dogana mboola seeko mbugude hela mendu leefa fuu mbiya juude juunde juude juwa juude lonnirde juude lootorde juude nu haaɓi adraman bugu bañeelo ɗo mbimi so neɗɗo yiɗi juurdan jarrodiral waɗayi ɓale nuubatoɗum cabbi fa nangga leydi ngaari balel gara e foodire kengam lamina tokka guuro modi alay nu haabi adraman boubou bañel ngindi certuɗen ɗo min e maɗa dow 12 boro o nde o noddi kam o noldi ko yoni e ujunaji o wi a wayi noddude kam sanne mi wiƴima hunde fuu ko saɗɗuma fuu kalana kam fati ñagoɗa fay goto sakko wiye alaji yeta asi kola ñaguiki mani hagi ɗumna woni a wayri noddude kam sanne wallahi omo wawi dembade mbimomi lamina tokka guuro modi alay nu haabi adraman boubou bañel somi ñaguikima eley lewru nduɗo fo mi bonni moƴƴere mi ñaame ñamade pullo montinaɗo fa moƴƴi so abamu moɗo nayyi fa keewi Samba Moussa Issa Abdoulaye Mamoudou o wi kam fati mi ñaago dimo fuu eley nduɗo lewru jonnoon so hokki kam mi nangga mi barkina ɗum mi tiiɗa e jantade lobbe rimɓe tan Ibrahima kalan ɗo kam ngol konngol e ɓuɗɗo ɗi hitan nde o yo goto noon ɗum woni sakki am sakkiki am sababu lobbo e leydi am sakki Hammadoune Ali Soule Boubou Sala sakki Mokhtar on Ibnu Hammadoune Ibnu Aliyu Ibnu Boubacary Ibnu Souleymana ɗum woni sakki ñaƴanɗo Soudou Baba asikan Saydou Kane ñaamowo ero e dollar asikan Touba ko américaine ñaayrowo ndima ko asikan pullo bambara mawde ñappotoɗo riisi asikan Diando Nioro heeso ñalaɗe dokki en naami narde ñagale toka Hammadoune Ali Soule Boubou Sala sakki ɗum tan min jiiri ɗo gilla min pini ɗum woni sakki ɓoyduɗo e dañal ɓoyduɗo e dawla ɓoyduɗo e dande wor golleji laatotoɗi darja ɗo batuji kono kiriɗi mbi kam bambaɗo dara famin ɗaydane komin andi rambo dadɓe worɓe faddasi ɗumen e jidoro kina koola so wima dara fati e itti yonki nde o jippi mbali so leeti momi de mbimi jo sakki ɓoyduɗo e darade aéroport ŋaji so daña jawle mawɗe warta jañi e Soudou Baba ko mayata lamde Ibou Ba mobbo mawɗo wiyan mali kono kiri fu rambo mahi galleji kaaƴe o duyo sakki amin to gara maali manggo rambo toka Hammadoune Soule Boubou Sala sakki nde o taguno Mazda 3 sorti 2019 e ngel ni dari ɗo kolniɗo ngel hemra ko heewi ngel sooda kona kiri ngel iwri kodda ngel hokka koola Samba Hammadi Aissa ngammi seeda rambo yo dimo jom ñalade noon nde o tagunogel nde o wi kam bambaɗo cakki e potte o heewi e jamare nde sanne o wi miɗo andi koye nde nanɗa ñama kala duddama fuu tawan ɗum wortuno ɗu nani waɗude ni jokketeɗo kane hokka fuu albarka jokkata hen o wi kam fati mi nana com com hakkude maɗa e fay goto Samba Moussa Issa Abdoulaye Mamoudou mi haalanamo joni ka contrat makko o yiɗɗi mi yaafi kimbo Samba Moussa